muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi allah njokke ahmada yew haala maako allah tan woni golle maako mo sunna tan tijjani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti muhammada amantu kiɗo am jom ñalgo altine annabi on woni ɓurnaɗo billahi ɓurna bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم بندرابي جولبه caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e ñaagaade Allah wilu yuduumiɗo yo won e cheikhana ahmada tijani radiyallahu ta'ala anhu wona e julɓe windere nde kala caggal ɗum en calmini en juurima dendagal to dane men nde nanate ha tengti e ɓen ɓe ganduɗa ko hettotoɓe radio Daka FM ha tengti e nde ɗo yewtere wiyetede ƴogirɗe gandal ɓe ganduɗa ko musidɗo men giɗo meɗen Ousmane Camara lollirɗo giɗo leñol nde waɗata alhamdulillahi rabbil alamin en garti e taƴre meɗen ɗimmere gam sira annabi sallallahu alayhi wa sallam ene wayno e alarba ɓennuɗo o wonko jubbunoɗen hen holi gonɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam ko en mbawa gaynude ko kono tan yehino ha ndendinɗen kam wonde yo en gandu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko kam woni yurmede ummorinde to Allah kam woni annora kam woni goonga nden annora ko kañum woni ittude niɓɓere on goonga kañum woni gittuɗo fenade ha laaɓi on jurumde woni mo ganduɗa ene mofta dendagal tagore Allah gila e aduna ha e lakara saabu eɗen gandi Allah tagani hoore mum tan ko annabi sallallahu alayhi wa sallam kono kala mo wona annabi sallallahu alayhi wa sallam tagireɗa kadi taganeɗa ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam joni noon en garino ha e wiide wonde yo en tinno gare ɓattoɗen jooɗoɗen kuccodiren taw kalaten ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam beele jo janggo so tawi Allah namdima en gurdam monɗam cagatagal monɗam tamoɗon dokkano ɗon e gurdam holto pirlitɗon ngal ɗon cagatagal holto pirlitɗon ɗin ɗon temps ɗi dokke ɗon holko mbaɗɗon e holko kalɗon beele mbiyen hay soko ñalawma goto min joɗinoma emin kala nelaɗo walla emin kalane nelaɗo Allah walla emin ɓeyditoro gam hettorade haala nelaɗo Allah e sira muɗum sallallahu alayhi wa sallam yo en gandu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o jibina koye amul fil ko ni hitande nde wiyete woni hitande ñiiwa ɗum noon ko qissa ma en garoy e muɗum e ñalomaji men garoji o jibina ko e nder lewru wiyetendu rabiul awwal woni no ganduɗa eɗen keewi wiide ɗum lewru mawlud jibinede annabi sallallahu alayhi wa sallam allazi asbaha yu'rafu bi rabiil anwar ene wiye rabiil awwal ene wiye rabiil anwar o jibina ko e ñalawma altine no mbiyen ñalawma altine ko nden nde woni nde feeñi fajiri annabagal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam biyeteɗo Muhammad o jibina koye amul fil o jibina koye lewru mawlud o jibina koye subaka beetawe altine walla mbiyen wendogo altine yani dimas ene jofi altine nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yi aduna wadde mbiyen ko nden fajiri annabagal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam on gonɗo yurmede ƴellitani dendagal tagoje nga ha mbawa wurtude nga ha mbawa dañde qima to muɗum en nde wonno aduna o wasde tawede hen nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene wayno ko ɓiɗɗo mo ganduɗa ko baayo walla mbiyen alyatim kono noon bandam en ko nde woni nde o jibina sallallahu alayhi wa sallam kono noon arabeɓe ene keewi wiide alhamlu qabla almilad walmusaharatu qabla alhamd walwalidu qabla alwalad walikullin zamanun wa makan yo en gandude ko wiyete sowede ko
ko kañum adato jibinede yen gandu ko wiyete esiragal ko kañum woni ko adato sowede e hoore muɗum kañum adato desodiral yen gandu kadi ko jinnaɗo daiman woni gadotoɗo ɓiɗɗo kala hunde tan ene jogii zamanu mum nde waɗi ene jogii nokku mum to waɗi wadde nelaɗo Allah holto ummi e asli makko so tawi woni ɓayde caggal nde aduna o fo askiti e makko ma waɗa sababu mo omo feeñira e aduna wadde holto o askitinto fi makka wa fi bayti ariqin fi sharafi بيت شيبة الحمدي عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف ابن قصي زوج عبد المطلب ولده عبد الله الزبيه سليلة الشرف أشرف فتاة وأعفها وأكملها خلقا وخلقا آمنة بنت وهب ابن عبد مناف بنت عبد مناف وهب ابن عبد مناف ابن زهرة ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن كعب الزهرية القرشية gandede ko e nder wuro makka nelaado Allah askitinto ɓayde kay alay sago ko ma wona sababu to o feeñiri hay sinno ni makka yuman gure o walla ni ko wiyete aduna o askitinto koye nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam kono kam feeñje nelaado Allah ɗo yimɓe e ko wona yimɓe fo ne mbawa ɓeyditorade ɗum asli mum ko to makka ko e nder wuro makka ko e nder suudu andirandu teddungal yolindu e maayo teddungal suudu wiyetendu biyeteɗo Shaybatal Hamdi wadde ko e leñol Shaybatal Hamdi en o yalti ko e taniraɓe mum o jeya on noon woni Abdul Muttalib o ɗo ko taani ko ibnu Hashim ko ɓi Hashim ibnu Abdi Manaf ko ɓi Abdi Manaf ibnu Qusay ibnu Abdu Manaf ko ibnu Qusay ay oɗo biyeteɗo Abdul Muttalib gandede zawwaja Abdul Muttalib waladahu Abdullah ay biyetenoɗo Abdul Muttalib o resnino ɓiyi ko ene wiye Abdullahi o resnino ɗum mo ganduɗa ko debbo sagata debbo mo ganduɗa ko kañum ɓuri teddude e dendagal rewɓe ko kañum ɓuri moƴƴude tago ko kañum ɓuri yodde jikku on noon wiyete Aminata binte Wahab biyeteɗo Aminatu ɓi Wahab ibnu Abdi Manaf ibnu Zahra ibnu Kilab ibnu Murrah ibnu Ka'ab az-Zuhriyata al-Qurashiyya mo ganduɗa ko Zuhriyanke kadi ko Qurayshiyanke nde wonno ko Makka mbiɗen Makka ko wuro Arabeɓe ɓe mbaɗi ko leƴƴi e nder leƴƴi Arabeɓe he ɓurgol hen teddude wiyete ko Quraysh leñol Qurayshiyankoɓe ko hen o yalti e nder leñol Qurayshiyankoɓe he ɓuri hen teddude ko wiyeteɓe Bani Hashim en Hashim noon hoto jejjiten ko kañum woni bamum Abdul Muttalib mo ganduɗa ko kañum jibini Abdullahi jibinoyta nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam on Abdul Muttalib Hashim mo ganduɗa nde ɗo hinde askitina koye mum ɓurde teddude e nder Qurayshiyankoɓe ko toon on woni mo ganduɗa woni bamum Abdul Muttalib o woni tanum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wadde de teddungal ɓeydima wadde de jondam ɓeydima ngam joɗɗo o ummade e ɗon sikki ala ni ko tawedemo e hen e limtedemo e Qurayshiyankoɓe e Bani Hashim en ko ɗum tigi woni ko suɓi Bani Hashim en e nder Quraysh ko ɗum tigi woni ko suɓi Qurayshiyankoɓe e nder Arabeɓe ko ɗum tigi woni ko suɓi Arabeɓe e nder dendagal windere he ko moƴƴi hen ko inchallahu ta'ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗo kañum woni Abdul Muttalib ibnu Hashim mo ganduɗa ko kañum woni ngol leñol Bani Hashim en askitinte e muɗum ko o de woni jibinɗo Abdullahi o Abdul Muttalib jibini Abdullahi o ko kañum woni mo ganduɗa Abdul Muttalib resni ɗum sagata debbo biyeteɗo Aminatu bintu Wahabin mo ganduɗa ko ɓurɗo moƴƴude tago e ɓurɗo moƴƴude jukku e dendagal rewɓe on saha alhamdulillahi rabbil alamin so tawi noon woni ko Abdullahi alwalid فللقبه بالذبيه قصة من أظرف القصص وأطرفها تتنصم الآذان تتثنف الآذان بسماعها وتحف القلوب لذكرها وهذا أرضها باختصار ستوين كوند عبد الله أولو
mo ganduɗa ko kañum woni bamum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam omo jogii qissa e wiyeede e innireedemo walla waccireedemo kirsananoɗo Allah nden waccore noon ene jogii qissa ene jogii dartol to rewno ko adi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene feeña e aduna wadde mbiɗen kala hunde ene jogii zamanu mum nde waɗi ene jogii nokku mum to waɗi wadde en gandi nelaɗo Allah feeñi koye Makka en gandi o yalti koye Qurayshiyankoɓe en gandi o yalti koye Hashimiyankoɓe sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe bammakko wiyete ko Abdullahi tani ko wiyete ko Abdul Muttalib ko nonne kadi nene makko wiyete ko Aminatu bintu Wahab Aminatu bintu Wahabin woni jinnaɗo makko debbo Abdullahi woni jinnaɗo makko gorko wadde noon Abdullahi oɗo o biyeteɗo kirsananoɗo Allah holko addanimo wiyeede kirsananoɗo Allah ɗum ko namdal jaabuwol muɗum ko alarba meɗen paaɗo inchallahu taala ko ɗo woni ɗo pawaten peɗeli meɗen ha alarba paaɗo inchallahu taala ceerno Ousmane Camara ko musidɗo moɗon Abdoullahi mo Aboubacry Dieng lollirɗo Baba Galle Dieng Madina Gounas leegal Musfala ewnotoɗo on ɗo e kay haydi leydi Mauritanie. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leydi mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah nyoke Ahmada yew haala maako Allah tan woni golle maako mo sunna tan Tijani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada